weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni tokkani ba ko moyti Guderi Mafondo Wuro Sangre Sare Alpha Kulari kon waktu yoni ha to folon kita kame mofti en jeey gardidi kabruji men to leydi Sénégal ton to lewna Niassène ko sunare mawde woni toona e jaltugola aduna Alhaji Ibrahima Niassa ton to leydi Mauritanie ma en ketto musidɗo men Lamine Ba guiɗo Pular taw kadi e ko jaltugola kaso oɗo gorko biyeteɗo Mohamed Sekha ton to leydi Mali ken wona temedde ɗiɗo e capanɗe joyi e goho taw kadi ko ɓiɗɗo malinajo e wonnoɓe ton to leydi Libi ka yimen gartira hanki to bowallaɗe diwoje ton to leydi Gambi ñamanari walla ni mbiyen Sare Alpha ma fawo hayre mum adinde janggo e ballala jagorgal patugal e cellala ɓalli kabruji mena jolan jaɓeri ko haali Abouba watto goɗɗe joni joni janñoɗena kettode kaburuji mon e demgal Pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawde sappo jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo ya jeeɗiɗi kabruji mena ɗemgal Pulaar ton to leydi Sénégal ma en jaha ton to Kaolack to Madina Baye e kalen e ndeɗo henna sunare hemde toon jamma hanki o e jaltugola aduna khalifa o kay khalifa mo ton to Madina Baye biyetenoɗo Alhaji Ibrahima Niassa jiiɗo aduna kay hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe tati e ɗiɗi ton to lewna Niassène e kanko noon hollirama o wuuri duuɓi capanɗe jeetati e joya e kanko noon hollirama o reeni Qur'ana e duuɓi cukako hoore makko nde ene mofti kene wona temedere sappo e nayyi e taw kadi ko simore wonde e nder Qur'anil Karima oɗo ñalawma hande noon walla mbiyen kikiɗe hande o wirete ton to Madina Baya ñalawma janggo noon ene teska toon hoorejo leydi ndi gam nde wawata yettinode toon duwaw e ɗum ɗon hollirama ko sunare wonande umma islamique kala oɗo ñalawma hande noon poɗɗo lomtade mo andama kay ko Cheikh Ahmed Tidiane Niass jibinaɗo hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe nayya on noon jibina ko toon to Kaolack kañum waɗi kay khalifa battuɗo joyiɓijo e nder khalifa mo Madina Baya kabruji mena toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaa ha toon to Fouta e jeen ha toon to Galiyaɓe kame beeli nayɗi caggal kay ɓeɗo henna oɗo saaha kala ɓe gonnoti koye caɗele musɗe no feewi e cangol gongol hakkude mabɓe Wourossogui caggal kay so tawi ndungu ari e cangol ngol ko ma heewa ndiyam ne tampina taccoɓe godani caggal teskede o to banggue kay e nder guure mabɓe ɗe ɓe ngala ko wiyete cuuɗi cafriɗi yogay gueɗe ene wonti caɗele mawɗe no feewi ɓe mbeɗino juuɗe mabɓe noon faade laamu leydi Sénégal nde wallataɓe oɗo saaha mo gonde noon e laamu ngu nottima nana wallitaɓe e ngolɗo cangol no fewnirte beele newna ya ngara ha joni ton to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale maggal Touba dadiɓe ɓe kolliri taw kadi ko biyeteɗo Abdoulaye Diop gardiɗo dadiɓe ton to Touba ɓe kolliri ɓe pawi juuɗe mabɓe kene wona temedde tato e capanɗe jeenayyi e joyen neɗɗo e yoga hen noon nanguira ko poɗɗe ɗaynoje yoga hen kay ko guyka yoga hen kadi ko wadde ko aada yarani e ko wona ɗum ko noon ɓe pawi toon juuɗe mabɓe e gorkaɓe tawi mum kiloji sappo poɗɗe ɗaynoje ɗe ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Tambacounda kalen ndeɗo henna sunare e wande toon e nder wuuro wiitengo Kaniba e toon noon hollirama kay ko sukaɓe nayo wonnoɓe toon to Libi e yinnoɓe yaade toon to Italie ko kañumen kay jooli e lakon mumena e kamɓe noon hollirama kamɓe kala koye galle goto kamɓe kala kadi ko yettode diallo ɓe jogui e kamɓe kala ɓe jaranno koye duuɓi nogasa e neldi duwaw noon dendagal Gudiri naɓe kala e dendagal Kanabi kala e dendagal ɓesguji fulɓe kala neldama e duwaw e ndeɗo henna sunare e sen giwi toon to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie ma en jaɓɓo musidɗo meɗen e Lamine Ba guiɗo Pular ko fate jaltugol aduna oɗo henna gorko e biyeteɗo Mohamed Cheikh jagganoɗo guila hitande ujunnaje ɗiɗi sappo e nayya
e Abdoulaye Sarr golle maɗa peewi en wayno ko kalɗa ko noon tigui woori hande ko ɗum ɗon woni ko yardete ataye toon to Nouakchott e jaltugol kaso oɗo Mohamed Cheikh gonnoɗo e dumbirdu guila hitande ujunere temedde guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e nayyi yalti kaso ha laaɓi hande e golle maɗa peewi Abdoulaye Sarr ene wayno ñawanoma noon rawane ñawore wargo e ñalawma hanki o noon woppitama tigui tigui caggal nde o leeli duuɓi tati e nder kaso en wayno darniɓe haqqe innama aade kolliti ɗum ɗon ko polgu mawgu tigui wonande mumen ha joni payten koto jayde wiyetede Tawari to Mauritanie keddoɗen ha joni jayde wiyetede Tawari e to Ayoune e nokku biyeteɗo Hodel Garbi e gorko ɓurnoɗo yiilede ko kañum kadi fawa toon junggo o wiyete ko Oumar omo yara e duuɓi nogasi tati omo jeeya toon to leydi Mali e tawama e makko kadi 15 kilo huɗoɗaynowo ko e tawtorede noon procureur Ahmed Bambawoul Ahmed e ɓe mbi noon leltinde nanggugol makko ngol ko omo heewi jiiki jakaji omo heewi téléphone aji no feewi e kala téléphone mo noddiri woni kala piis mo noddiri o heewi kadi ko weddade ɗum o ƴetta piis goɗɗo ene wayno ha joni keddoɗen Sarr koto leydi Mauritanie ene wayno ONG e mawdu walalde e ballodiral fedde Union européenne e jooɗima hanki to Sebha e hôtel Koumbi Saleh ɓe jewti toɓɓe ɗiɗi ɓurde mantide no feewi toɓɓere adande nde ene wayno ko haɓade ɗanneɗe ndewani lawol toɓɓere ɗimmere nde kono rewɓe lebtirte e nder galleji Seydi Sarr jarama Lamine Ba guiɗo Pular golle ma jooɗi peewi e golle ma jooɗi peewi sen gewi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali e to leydi Mali noon ɓeɗo hen ɓiɓɓe malinaɓe wonnoɓe toon to leydi Liby e caggal kay nde kolliri toon caɗele mumen musɗe no feewi leydi Mali noon laamu leydi Mali ha tente jagorgal kalfinangal hakkude leyɗele e wallodiri e ndeɗo hen fedde taw kadi ko fedde wiyeten OIM e kamɓe noon ɓe darima darde fayde dinde no feewi haaɓe ƴetti kay lana ndi wawa ka leydi Liby ko kan tigui dañi kikiɗe hanko artirde kene wona temedde ɗiɗo e capanɗe joyi e goho ɓiɗɗo malinajo wonnoɓe toon to leydi Liby e kamɓe noon ndeɓe jetti to bowal laaɗe diwaji ngal Modibo Keita ɓe kolliri e weltare mabɓe no feewi gam yaltudeɓe e caɗele musɗe no feewi toon to leydi Liby ha joni toon to leydi Mali keddotoɗen toon to leydi Mali noon ma en kaale ɓeɗo hen e daraniɓe ko fati e cellal ɓalli taw kadi ko fedde witen OMS e kamɓe noon ɓe ballodiri tigui e jagorgal kalfinalngal cellal ɓalli ngal leydi Mali ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen kene fotta wonde million ngaji ɗiɗo ɓiɗɗo malinajo ko wondi e ñaw mbiyetegu diabète ko siftinde noon oɗo saaha ɓe goni tigui koye rewidade nguɗon ñaw caggal kay e ko ɗo hen e balɗe seeɗa tigui ngu ñaw ñalam mo mawninte taw kadi ko ñande 14 nduɗo hen lewru ndu gonɗen ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaa ha toon to Kayi e kalene ɓeɗo hen wuyɓe arɓe toon tene kande ɓe gari nde kone nangue mutata tan ɓe gari koɓe nayo aɓe mbaɗɗe motoji ɓe naati noon e galle gorko biyeteɗo Sega Sissoko nde ɓe naati toon noon ɓe dañi jaggude galle o kala nden noon ɓe mbi yo koppareje jaltu e yo gay mabɓe noon dañi yaltinde ɓe dañi nawde toon kene wona million ngaji ɗiɗi ɓe gaynima toon kuure jonɗe no fewi kono ɓe dañani warde hen hay goto ni ganje hay goto e joom galle moɓe namdi indi mono on ko dow wonno dañi noddude dadiɓe e dadiɓe noon jawani arde hawre ɓe jalti ɓe jeeyi ha ɗo ɗo gonɗen ɓe jiitaka ɓen dadiɓe ɗe gardi noon oɗo saaha mo gonɗen ɓe gudditi losko ko fati ɓe gudditi hello losko gam ƴewde kay hol fotɓe wadde ngal ɗo baɗala e saabu nde jomumen gari namdi tigui taw ko ɗo woni galle Sega Sissoko ha joni toon to leydi Mali keddorɗen ma en jaa ha toon to Mahinna e ngoɗo wuuro oɗo saaha mo gonɗen ɓe goni koye caɗele diƴƴe no fewi e maire wuuro ngo gardiɗo wuuro ngo biyeteɗo Adama Bangu Sissoko holliri metti mum noon faade kay e ngal ɗo gollorgal e kalfinalngal ko fati e diƴƴe leydi Mali ɓe bindi ɓatake celluɗo ceniɗo faade jagorgal kalfinalngal casam kala e kamɓe noon oɗo saaha mo gonɗen aɓe jogui caɗele diƴƴe no fewi Ibrahima Boubacara Keita heeɓi ɓatake giwɗo e mabɓe haaju keñoraɗo e wuuro ngo oɗo saaha ne jogui caɗele diƴƴe no fewi e sen giwi toon to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Gambi e toon to leydi Gambi noon nokku biyeteɗo Sare Alpha toon noon oɗo saaha mo gonɗen ɓe goni koye heblanade gam fawde toon hayre mabɓe adinde e ñalawma janggo jagorgal leydi Gambi kalfinalngal ko fate e cellal ɓalli ma ya toon taw kadi ma taw toon kadi e seteji timmuɗi no fewi beele kay ɓe mbawa fawde hayre mabɓe adinde ko fati e cellal ɓalli e ndun suudu noon ma hata ɗum ko ɓesgu Sare Alpha naɓe dariɓe kay darni peeji mumen e gam wiide yonti tigui daña cuuɗi cafrirɗi kamɓe noon ɓe dañi rendinde kene wona 65 e taw kadi ko million e koppareje franc CFA
oɗo saaha mo gonɗe noon ene ardi nguɗon goomu biyeteɗo Amadou Sissoko kame Sadio Sissoko ene wondi alhaji bolom Fati Sissoko kame dendagal ɓesgu saare alfanaɓe kala ɓe mbaɗi erango dendagal guure tariɗe kala ene jiiɗa tawtore e pawgola hayre adinde ñalawma janggo sen giwi toon to leydi Gambi paɗen ko toon to Guinée Conakry toon to Guinée Conakry noon leggal bitegal kaluma kottana musɗo waɗi toon jamma hanki o tuma kayde wuyɓe jano wujjoyde ko fate ndelam noon on paami woni gasoil nde ɓe jinno wujjoy ɗum ɓe gari tigui to galle dépôt woni ɗo e galle ndelam ɗam woni ɗo ko ɗon tigui ɓe gudditi aɓe gujja hawri kay e nokku o fetti nde yaltini jeygui noon yoɓima pittali yimɓe tato eɓen wujjannoɓe ɗam ndelam e waɗi noon 12 neɗɗo gañiɓe hen gañande musɗe no fewi ha joni toon to leydi Mali toon to leydi Guinée keddorɗen jafoɗon ma en kaale e golɗo hen lawol iwde ɗon ɗo laabe walla ni iwde ɗon ɗo Conakry e nokku biyeteɗo Kelhim walla ni mbiye nokku biyeteɗo Markela fade toon to laabe oɗo hen wiyete ko Ibrahima Diallo ko dognowo werla gam fa toon to laabe e kanko noon say seeɗe paddima momo jamma hanki o e lawol fade to laabe aɗa joguiti noon kaɓirɗe celluɗe walla tan mbiɗa aɗa joguiti armiji celluɗi no fewi e koɗon tigui ɓe jani e werla makko ɓe dañi aynade kuure haaɓe jooɓi fittandu hen goto ɓe gañi hen debbo goto oɗo saaha noon omo tawe hakkude wurɓe e mayɓe kala koɓe joguino ɓe nawi ha laaɓi ha ɗo gonɗen ɓe jiitaka toon to Guinée Conakry wuuro wiyetego Songaraji toon noon ko seppoji juɓɓina toon e ñalawma hanki o ene tawe nder falde Boki kamɓe noon saabi tigui seppoji mabɓe ko wiideɓe wuuro ngo ala ko wiyete kuɓama ala kuɓam ala jaram ɓe dañi kay duppude poste oji jondi no fewi ha tenti kay e poste gendarme kame police wonnoɓe toon ɓe oɗo saaha mo gonɗen noon laamugu kay ne daari dande Tindelang beele addu toon jaame kisal o ñalawma hande wona cuuɗi janguirɗi ɗi e wona bitikaji wona jeere haydara udditani e oɗon nokku ha joni leydi Guinée Bissau paɗen toon to Guinée Bissau noon radio ji ɗiɗi e taw kadi ko radio ji ɗi Portugal ko ɗin tigui guddano toon kene wona joni lebbi jeegoma e ñalawma hanki o noon ɗi dañi udditede ñalawma hanki o taw kadi sakti ɗum ko jagorgal walla ni mbiyen ko hoorejo jagorɗo biyeteɗo Oumarou Sissoko El Mbalou e ka konko habri ɗum e jayde leydi France wiyeteɗo AFP e radio woto noon wiyete ko RTP wongo noon wiyete ko RDP e kanji ɗi noon ɗi guddanoma caggal kay mankude tigui hoolede ɗi radio ji e yattaw wona kanji gaddi fitinaji e nder leydi ndi oɗo saaha mo gonɗe noon ɗi gudditama wonani beelema mawɗo noon wonande kay ɓesgu Guinée ha tenti e ɓesgu Guinée Bissau naɓe kala e sen giwi toon to Guinée Bissau paɗen ko toon to Burkina Faso noon e ko ngol waɗi goho koniyankoɓe ɓe leydi Burkina Faso dartade ɓeɗo hen e jeeyaɓe e pelle ceɓɓitiɗe hanki jamma noon walla mbiyen hanki kikiɗe waɗi pelɓodiral manggal no fewi e nokku biyeteɗo Ariel ne tawi e nokku biyeteɗo Nassumpo ene tawi kerol hakkude leydi Burkina kame leydi Mali ha ganduɗa koniyankoɓe leydi Mali e dañi yoɓade pittali nayyi taw ko jeeyaɓe ngal ɗo catal biyetegal Ansar al Islam wal Muslimina en ardi ngal catal noon oɗo hen gorko biyeteɗo Ibrahima Malam Dikko ɓurɗo andirede oɗo saaha mo gonɗen e jeeyaɗo e pelle ceɓɓitiɗe toon to leydi Burkina Faso e sen giwi toon to Burkina Faso paɗen ko toon to leydi Gabo saaha mo gonɗen noon e laamu leydi Gabo ene daari darde Tindelang gam kay yidde wadde contrôle e ko fati yoga e ko yahata e nder leydi ndi ma en ketto musidɗo men Lamine Ba Guiɗo Pular e Seydi Sarr golle maɗa peewi en wayno ko ɗo e Gabo paɗen ha joni e oɗo saaha e darde Gabo ko haɓade mbuñaari no fewi ha tengtinode mbuñaari dow ñeeɓe e guila lewru mayno ndu woni Libreville Akanda o Wendo e Louis e Pompidou e Carrefour Baminda dadiɓe ɓe nangui 223 werla ɓe jaggi kadi 17 e joyo neɗɗo e won hen ko wuyɓe won hen kadi ko ɗaynoɓe tane laabi wonen ni ko yahoɓe ɓe jogui wonɓe ɗo e leydi he ɓe ngala kayitaji en wayno George Ngoma e kañum ardi dadiɓe o holliti wonde e ɗoɗo e kaleten e oɗo saaha maɓe jokku kadi e contrôle mabɓe ha e leeɗe gonɗe e nder denɗagal Libreville Seydi Sarr
jarama Lamin Ba giɗo Pular ha joni tonto leydi Gabo saha mo gondena laamu ngu ne dari darde tindilal gam haɓade kala ko fati e mbuñari wonande kay ɓen doñeɓe wonɓe e keeri leydi ndi ne teska nguuri tan ko mbuñari ha joni kabruji men ɗemgal Pular sen giwi tonto leydi Gabo paɗen ko tonto leydi Cameroun tonto Cameroun noon soɗon teski tonto falde Bafoussam woni falde angal fono waɗɗani keerol hakkude leydi Cameroun kame leydi Nigeria e nokko biyete walla tan mbiyen e nokko biyeteɗo Eko ko walla mbiyen nokko biyeteɗo Eko ton noon ko dadiɗo goto oɗo ñalawma hande hirsa tona oɗo saaha noon aɓe goni losko kay gam ƴewde hol fotɓe wadde ngal ɗo baɗal caggal kay alarba jawtuɗo henno waɗi kay gendarme aɓe ɗiɗo waraɓe toon ha oɗo saaha mo gonɗen andaka noon hol waɗɓe ngal beɗala caggal noon laamu leydi Cameroun joofi peɗeli kay ko ɓeɗo tigui wonɓe toon to falde Bafoussam gam yidde jeytade koye men ɓen noon ko angal fonnaɓe oɗo saaha mo gonɗe noon woni toon ko hirto lelo kala kirtiɗo yo lelo hay goto yaltata e kala jiyaɗo e beddaji caggal kay nde hirti ko kure e condi heewi ittude ɗum ɗona sen guewi toon to leydi Cameroun paɗen ko toon to Zimbabwe e Zimbabwe noon bowal laaɓe diwoje ngal harere iwi ha laaɓi ha wi ceer walla mbiyen ngal harere iwi ha laaɓi ha wi ceer oɗo saaha mo gonɗen wonti bowal laaɗe diwoje ngal Mugabe ngal Robert wonti bowal laaɗe diwoje ngal Robert Gabriel Mugabe walla ni sen jiiɗi mbiyen bowal laaɗe diwoje walla ni mbiyen walla tan mbiyen bowal laaɗe diwoje ngal Robert Gabriel Mugabe wonti oɗo ñalawma hande mo gonɗen ñalawma hanki o noon ko nden tigui ɓe guitti innede ha laaɓi ha wi ceer e caggal nde bowal laaɗe diwoje ngal wiyete tigui bowal laaɗe diwoje ngal harere ɓe guinnirno ɗum tigui ko wuuro mabɓe walla ɓe guinnirno ɗum tigui ko lamorgo mabɓe ngo oɗo saaha mo gonɗen ɓe guitti ha laaɓi ɓe guinniri lamɗo mabɓe o siftinde on noon ngal ɗon bowal laaɗe diwoje ngal mahano kay hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e jeeɗiɗi oɗo saaha mo gonɗen noon kanko Robert Mugabe o ƴetti laamu leydi ndi kay hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati o ñalawma hande omo yaara duuɓi capanɗe jeenayyi e tati kanko Robert Mugabe noon o holliri beelam makko no feewi ko fati o holliri beelam makko no feewi ko fati kay inniredemo ngal ɗo bowal laaɗe diwoje e ittede harere o ha laaɓa ha wiye ceera kabruji men jolam jaɓeri ko haali Abouba wonno kono ɗo saaha mo kaburuji mon jolam jaɓer salto o haali Abouba kabruji menan jolam jaberi sawto wala haali Abouba heɓaki jolam jaberi ma nawen ha tonto leydi Liban tonto Liban noon Hassan Nasrallah oɗo ñalawma hande yalti caggal kay juulal Tisu Bara ko nden tigui woni nde hucciti kay ɓen julɓe huccinnoɓe makko kanko oɗo hen gardiɗo Hizbullah gam jofademo peɗeli tonto Arabie Saoudite jillu oɗo hen gorko biyeteɗo Sada Hariri noon ko kañum wonno hoorejo jagorgal tonto leydi Liban caggal noon e nder ndeɗo hen yontere nde waɗi jillu mum tonto Riyad nde yetti ha yetti toon ko toon tigui sakti ɓattaki mum wonde kay natti wonde hoorejo jagorɗo leydi Liban kanko Hassan Nasrallah noon o holliri kay wonde Arabie Saoudite naɓe ko kañumen tigui dahi haqqille oɗo hen gorko biyeteɗo Sada Hariri haɗani ɗon tan Hassan Nasrallah jofima peɗeli mum faade leydi Arabie Saoudite e tuma kay oɗo hen beete hande nde ɓeɗo hen wiiteɓe Israël naɓe jaltini laaɗe mumen diwoje e gam bombude yogay nokkuji Liban o holliri noon wonde kay komo tumi ko Arabie Saoudite naɓe goni caggal kay e ndeɗo hen fiyande hande wonde toon to leydi Liban taw kadi waɗi nden fiyande ko ɓeɗo hen wiyeteɓe Israël naɓe kamɓe Saoud naɓe ɓe kaali wonde kay kala ɓiɓɓe Saoud naɓe wonɓe toon to Beyrouth e nder leydi Liban yo jaltu leydi ndi ko ɓuuri yawde e yaccade oɗo hen ñalawma hande noon ɓiɗɗo Arabie Saoudite najo gurnoɗo toon to leydi Liban ene wonno e nokku biteɗo Ugba ko toon tigui daha e kanko noon werlama ko yitama kono kanko o yitama Ugba noon ne tawe e nder falde e wiitende kusrma e ko wona ɗum ko noon loni holliri kul holi mum mawɗi oɗo saaha mo gonɗen e ɗeɗo hen gueɗe baɗoje toon to leydi Liban kanko Hassan Nasrallah wonno kay hande pottital mabɓe ko mawninde ñalawma capanɗe nayyi ɓijo caggal kay ɓennude ñalawma mbiyata Asura e gam
mawninde goto e taniraɓe annabi mo jame kisal woni biyeteɗo l'imam Husseino sen giwi tonto Liban paɗen ko tonto leydi France e nder leydi ndi won gorko jaggi werla mum naate nder yimɓe ha ganduɗa gañi hen yimɓe tatto hen ɗiɗo oɗo saaha mo gonɗen ne goni hakkude wuurɓe e maɓe ma en gartoy hen so tawi ɓuuriɗo hen labde sen giwi tonto leydi France paɗen ko tonto Irak oɗo ñalawma hande yimɓe kala giwi e nder jokli leydi ndi kala gam yaade tonto wuuro wiyetego Karbala nawataɓe noon Karbala ko mawninoyde ñalawma 4 caggal kay ɓennude ñalawma biteɗo Asura gam mawninoyde wonde gam mawninde wargo l'imam Husseino soɗen teski noon l'imam Husseino ko taniraɗo goto e taniraɗe annabi mo jame kise goni fittanu mum yoɓano ko tonto wuuro wiyetego Karbala kamɓe noon kamɓe kala soɓe ndendi koɓe 10 walla mbiyen koɓe 14 million hollirama noon windere nde kala so rendi taw kadi ko dental ɓurgal hewde yimɓe ko ɓen fottitoɓe tonto Karbala sen giwi tonto Karbala paɗen ko tonto leydi Russie to leydi Russie oɗo ñalawma hande koniyankoɓe ɗiɗo mbasi toon pittali mumen caggal kay koye caggal ko bombo goto fetti haaɓe mbasen pittali mabɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno kabruji ɗemin tonga noon oɗo ñalawma hande koɗo men hande noon wonno ko musidɗo men Lamine Ba guiɗo Pulara kabruji mena ɗemgal Pular kettuki malaki jaam ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil moon Sar Abdoullahi Sar yo jaam Allah hiranen